Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe yeɓoɓe duɗal jangde, on calminama, on juurama. Hande garaten ko e windere meɗen adinde eko faati e calɗi joyi l'islam. En puɗɗorima inde Allah, joom yurmede huɓtidinde e heeride. So en mbi joom yurmede huɓtidinde firti ko jurmotoɗo kala neɗɗo julɗo foti walla keefeero, neɗɗo foti walla ko kullel, ko wuuri foti ko maayi. So en mbi heeride firti ko yurmede makko ndeɗo heerori tan ko julɓe ñande yawmal qiyama. Yo Allah watti en e yurmeteɓe on ñalawma. Nelaɗo yo jaam e kisal gon e makko wi, wonde l'islam maha ko e dow calɗi joyi. L'islam maha ko e dow calɗi joyi, ngam gona jul alay sago ko gonɗinaɗi kadi golliraɗi so gaddu ala. Salndu adandu ko shahada. Salndu adandu ndu wiyete ko shahada. Holko woni shahada? Shahada woni seedade. Seedade wonde ala dewtere sowona Allah, Muhammadu ko nelaɗo Allah. Salndu adinu ndu wiyete ko shahada, ko kayru woni damal natirgal e diine l'islam. Sanno l'islam ko ɗum suudu, mbiyen coktirgal ngal ko seedade woni shahada. Ene tengtina wonde neɗɗo wawa huccande calɗi nayyi keddiɗi ɗi so wona nde o naati e l'islam. Hadema horde, hadema julde, hadema askude, hadema hajjoyde, alay sago kuma ngowla kaala ɗiɗo konguɗi woni shahada o. Sowona ɗum kala hen ko mbaɗa wadde ala ko nafata. Si tawi a gonɗinani wonde shahada, wonde Allah ko goto, Muhammadu ko nelaɗo makko. Ɗum waɗi ngam mbawa jeyede e l'islam, alay sago koma natira ngol ɗo konngol biyetegol shahada, woni ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulallah. Kala julɗo ene foti wolude ngol ɗo konngol ngam o wona julɗo. Ɗum ko seedade, ala deweteɗo dewal nafowal aduna e laakara e gonga so wona Allah. Te Muhammadu yo jaam e kisal gon e makko ko nelaɗo makko. Hono no Allah addiri ɗum e nder Qur'ana ene tengtini wonde Muhammadu ko nelaɗo makko. O wi nelaɗo yo jaam e kisal gon e makko, wona ni on ñemtinirgal wonande on jiɗɗo malede aduna e laakara. Allah wi en so eɗen jiɗi malede aduna e laakara, yo en ñemtin nelaɗo makko woni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi Allah yimiri nelaɗo ngol ɗo konngol. O wi an nelaɗo wi yimɓe ɓe, so tawi oɗon jiɗi Allah, jiɗe kam Allah yiɗa on. So eɗen jiɗi Allah yiɗa en tan jiɗen nelaɗo. So en jiɗɗi nelaɗo Allah yiɗa en. O rutti kadi o wi kala ko nelaɗo addi e mon jaɓe, kala ko o haɗi on goppe. Sabu o wi an nelaɗo a haalata e belaɗe fittanduma, kala ko kalɗa koko ummi e am ari e ma. Allah seedanto nelaɗo o haalata e belaɗe fittanu mum. Kala ko nelaɗo haalani en firti ko ɗum wahyu gummiriɗo e Allah fayi e makko. Gasi ɗum wonno windere meɗen hande.
ha gongol garen e saldu ɗimmiru ndu so Allah jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.